Même le pouvoir qui est en place doit en tirer les leçons, puisque tout pouvoir est éphémère. On doit respecter le peuple. Ce qu'on n'avait pas, il faut le reconnaître. Ngiri kundo ko fiyo ngandut ido wa yawde darta video ina kesunni surprise hay goto kadi sinara ko fetudo hay goto dum do sikkitido dum do ala est ce que ko ni wadi reno parce que ko exactly no wone yarde non ko non mi haalirno mi janga ko wirni kono situation on holluno ko laabi poy déjà be nangimo be naburi ko yato be timoda be dari ke be ni mo yewdude Alpha Condé himo jogi ton téléphone ji himo wadini mo sibbe kala ko hebi ndi leydi men ko ene woni responsable sina dum be jodi be do na hanu be jodade inade hanu be kono ko newda mi nei opposition Guinée nyoge nei parce que est-ce que rébellion hareno be nadino ndi leydi ndi lannande wotere parce que hunde sinde nafata mo kala yaru kamu he solution jigo no wodi ko gere mi senni Allah problème jigo ko gere nyawda tadi France be dartino Allemand ka be dartanoki on sikko de si France no ba Allemand jatti leydi amen di fo munyo den ka Allah goddo hala no fi français ma hala fi France mo sibbe de jasere ko jogi de lagine do o nafiga ko ki bonki yonda en fop hande ka Katumba jango ko goddo go faddi jango ko goddo go si dun no surprise ko an dun surprise mi wadi no do video ji buri 3 buri tati mi wondiri Allah wallahi ko kambe wari oya PV mi senni Allah ko kambe wari Alhaji Ousmane Fatako Balde kambe piki empoisoni be so nganda mi yeto mi wondiri Allah o mawdo ka sendika o warado de balde yette barijo wonno be revendicade do fi ka sendika mi wondiri Allah kambe wari bo kala neddo mo be tayi nan to ndira haqqile mabbe de be na yimbe mi halna yon de mari do karma ko bakke bu'a darto be du'anobe yimbe be Allah sekindiri be naadi te jahannama hala fi laamu salte jodi ore men delenkan ko feccata to no fecca Mexico do Colombie ko sifa be jodi do be ko du'a be naadindirede be fop be dégage yor ndi leydi men on yi be nangi yimbe kellube men fop be warde be suba be wara be dari ko do be akisi do Alpha Condé be ni o mo yewdude Tumba berani mo do gordo garda be transfert mo si dun no jibi ko an mi no dun de balde fo no sirkira hande bimbi ba weti famille Tumba ko inni wo be exige yo be hiu Tumba parce que be andi o wura o ma o waranoma gila bimbi be haali gila bimbi famille Tumba on haari mi no dun nebi mi partage noma dum mi addana noma mi wondiri Yalla mi halali ko parce que lan andi so ngilan du TV lagine mi ala halde ko yimbe be nafata jama on sa haali be sikkay ko intérêt ma wonda haalde goddo are ka réseaux sociaux do yaltintina yeso mum haala nyaaka pay uddita gite mum haala nama sikka ko intérêt makko on woni haalde mosibe ko hebi PV ko hebi Tumba hebi oya honno be warabe do fo oya honno Sadi Ba Coulibaly hebi be fop hebay lang hebete tasi ko dadi goy yimbe no yahanede be accata bobo be accata debbo be accata kikalajo de rendo journaliste ko baba makko yahana bibbe eli kamanobe goddo andabe wuri be maayi nafiga ko Guinée rondi ko Allah wada be naada yite men en fop Allah be waro en fop billahi wallahi Allah be waro en fop toriki Allah tan yalto e tallal lakke dumbuya e kilamu ta ko en nafig fo andi yimbe be yida gonga yimbe be falaka gonga yimbe be yida dartagol opposant ko jogide en fop ko bakke fop ko nyooge mo kala ko entrer mo woni ndarde nan godo dogirta e leydi ronka dabbude rébellion nata darto lagine so hiyande do be yeybe barra hede honno Liberia do memmina problème Allah billahi wallahi lagine ko rébellion foddi ndi leydi ndi lanna fes ndi lanna parce que be na yimbe ni ono nganda be goy hande be jodi hoore men do ndare wona o jaajira minyira dumbuya do nde mamare neddo hudado neddo mo ala hay ka hekkanu hande no jogi gardi be wadi dumaji be no fempi e hoore ko lagine fo ka fi no dekkude no nanga yimbe no wara no soka yimbe kamatu dinu to ndawro ko nyawda ko ngalla yo bet ko yimbe nafigi be Guinée enen Guinée ko en nafigi ko dum jonti gido sel dum don no halde problème ji fejjude wonde fejjude aduna on no keligo wono moy no riyan e ko wone fejjude géopolitique analyse ra nokku go jokka haaju en yida ko nafata
yimɓe noddino ɗo ha noddi dartoɗen ittidiren ɗaɓɓen doole woɓɓe jamfiti he lagine ko ɓe ɓeekidiri min numa Allemagne jatti France ko France ɓe darti si ɓe hetti leydi De Gaulle dogano yeehi Angleterre o yeehi o ɗaɓɓoye doole warti so muññino ka Allah o inno yi muññoɗen ka Allah walle na juɗɗo na hay fewta heɗo gibla so inno muññoɗen ka Allah goɗɗo haalano fi langue française ko en ɓakke modi